weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nawale mbaygo hamdallaya poma bijankoto hamdallaya tese hayre law yare law boode e dare la barka wura ali gelela sare alpha ngabu ko on waktu yoni hato gundaga kame hamdallahi masina ene jiya e gardinde kabruji mena to leydi Sénégal jencude leydi ndi yalti e oɗo henna ñalawma hande e honrejo leydi Sénégal Macky Sall kala temedere dañi hen capanɗe joyi e jeetati piccala nogase jeeɗiɗi toon to leydi Mauritanie to bowal laaɗi diwoje ngal tun si jaɓɓama toon ñalawma hanki o hoorejo leydi Gambie Adama Barrow e jillu balɗe tati ko fate banggue faggudu kame cehilagala to leydi Mali oɗo saaha mo gonen yardete ataye boli Bamako jonde hakkude Ibrahima Boubacar Keita kame Soumaïla Cissé andaka taw holkoɓe kaldi toon to Guinée Conakry jagorɗo kalfinaɗo koni yanka gala e kikiɗe hanko jaɓɓima ɓalli tati taw ko ministre mo loni jeeyaɓe to Guinée waranoɓe toon to leydi Mali kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba hoto goɗɗe joni jañoɗena holto paɗen koto cuuɗi meɗen a hayre lawnaɓe ne eri ene ero dendagala bandiraɓe kala oɗo saaha so heedi taw kadi ko ñalɗi diine batteɗi toon e kala hitande taw kadi waɗante ñalɗi diine ɗi ko ceerno Alhaji Mamadou Zeyni Diine Ba taw kadi koye dow teddungal ceerno Seykou Ba khalifa mo hayre lawa e ceerno Mamadou kadi si to hayre lawa en wonde ceerno Aliou Yero So to hayre law kono ne kadi ceerno Maysour Samsuddini Ba to hayre law ne wonde ceerno Ndiaye Baro khalifa mo Nouadhibou en wonde ceerno Oumar Samba Koura taw kadi koto Lumbi Ferde e dendagal bandiraɓe kala taw kadi ɗiɗo hen ñalɗi diine waɗa koye junggo teddungal taw kadi ko maire wuuro ngo mo golle mum keptina payidinɗo no fewi taw kadi ko biteɗo Muntaga Sy aɓe eri hen dendagal guure tariɗe hayre law kala jeeri kam e waalo kala e dendagal bandiraɓe mbawata notade ɗiɗo hen ñalɗi diine taw kadi ko batteɗe kala hitande taw kadi watte ko toon to cuuɗi meɗen hayre lawa taw kadi ñalɗi diine ɗi mbaɗata ko jeetati ha fayenma jeenayyi lewru mars e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni tan lewru fandu so gueno haaji taw kadi yettini oɗo hen ɓatake ko musidɗo biteɗo Abou Felde So taweteɗo to Libreville Gabo على العلول وفي العي مقتدر holto paɗen koto ñawlena mbaygo naɓe ne eri dendagal bandiraɓe kala oɗo saaha so yonti ko ñalɗi diine baɗeteɗi toon to ñawlena mbaygo taw kadi waɗanteɗiɗo hen ñalɗi diine ko ceerno Djiby So to ñawlena mbaygo taw kadi e gardugol ceerno Ahmadou Tidiane Ba mo Madina Gounasa ceerno Amadou Tidiane So ko ɓiyum ceerno Djiby So baɗanteɗo ziyara kono ne kadi ceerno Baro So ene wonde ceerno Basirou So kame ceerno Oumar So aɓe tintinira dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tintude oɗo saaha so yonti ñalɗi diine ɗi ene mbaɗe toon to ñawlena mbaygo taw kadi ne teddinira e ɗiɗon ñalɗi diine ceerno Alpha Dia to Kanila ene wondi e ceerno Harouna Dia to Leraɓe ene wonde ceerno Baba Galle ɓuurandirede Baba Galle ɓuurandirede ceerno Baba Galle
goggo nafi abi eri hena dendangala gure taride nyawle na mbay ko kala ko wayno hamdallahi ponga e ko wayno bijan koto kame hamdallahi tesa kame jawweli kono ne kadi goji yela numu yela sincho pate kono ne kadi kanyube afayama a kocara gure gambi gure Senegal kala dacaka taw kadi yetini bata ko musidde men bitedo Umar Dembela Diallo tawetedo tonto leydi Italie siftindo non nyaldi diine di mbarata ko nyande didi ndudo nyande didi lewru fandu so geno haji woni aset paado do heno tonto nyawlena mbaygo Kettode kaburu timon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Benyo gana sa Mariam mola baraga. Benyo gana sa Mariam mola baraga. Tako sadi masra kanyala. Nyago doko. salamolo molo ya jambaro musibe teddube eren gone nasande walla mbiyen jam nyalle mon musibe teddube nasande no gase jetati colte hitande ujune ɗiɗi e sappo ya jeena ya kabruji men ɗem ngala pular to leydi Sénégal ko joni joni kabruji men dem ngala pular to leydi Sénégal nyaawo taw kadi ko bitedo Demba Kandji ton to palais de justice ko kikide hande o walla tan ben sanga tisubar ko den tigi wo jodi ngam huccondirde besnguji leydi Sénégal kala e caggal ne udditi dereji mako holliti walande landaji joydi kala ngari sifde sifande mumena ha heddi landa Idrissa Seka be kolliti hen non mette mabbe no fewinde tawno wonani e potala caggal non so tawi kay woni dedo hen gede en jaltine kala landane foti arde e sifa ngamne hebi wonande odo saha mo gonen ma résultat ji di jalte kambe kalon be ngari landa Macky Sall kono ne kadi Ousmane Sonko Issa Salma Diké ha heddi odo hen bitede Idrissa Seka caggal nde wo jodi ko nenti go huccundire besngoji leydi ndi kala wo haali no foti winditi no foti kadi woti caggal non wo holliti wonande e kala temedere horeji leydi Sénégal Macky Sall to ditale dawal mum di malo odo saha mo gondena kala temedere dañi hen capande joyi e jeetati piccal no gase jeedidi e dum non so tawi woni ko Idrissa Seck kala temedere dañi hen no gasa piccal capande joya so tawi ko Ousmane Sonko kala temedere dañi hen sappo e joyi piccal capande jeegome jeedidi so tawi ko Issa Sall kala temedere dañi hen nayi piccal jeedidi so tawi ko Madické kala temedere dañi hen gotel piccal nayi ko ni hen résultat ji di jaltire nder leydi Sénégal odo saha mo gondena sen giwi tonto leydi Sénégal paden ko tonto leydi Mauritanie horejo leydi Gambie woni Adama Barrow jaɓɓama nyalawma hanki o tonto bowal ladi diwoje ngal leydi Gawal ngal leydi Mauritanie ngal inde Tunsi taw kadi jaɓɓimo ton ko horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz ene wonde horejo jagode leydi Mauritanie kame yoga e jagorde halfinaɓe aada kala tawtorama tonto bowal ladi diwoje kankoɗo hen Adama Barrow horejo leydi Gambie ma wot jilluma ko balɗe tati e nder leydi Mauritanie
jilmo gasat ko nyalawma jango kikide hanki hakkunde Adama Barrow kame horejo leydi Mauritanie woni Mohamedou Abdelaziz tawtorede jagordo kalfinade ko fate tawtorede jagordo kalfinade ko fate bangi awmo leydi Mauritanie sifama ton jokkodiral hakkunde leydi Gambie kame leydi Mauritanie ko fate bangi awde lidde e maje kadde ko wana dum ko mabe chiefton gede kewde no fewi taw kadi ko jillu cehila gala hakkunde dedo hen leydele didi ha joni ton to Mauritanie keddordena mayen keddo e Sahara Media ko jayinde witenen be kolliti awoɓe taw ko awo fina tawa e nder leydi Mauritanie kolliti metti mum no fewi caggal nde dardi caggal nde dardi e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo maje kadde leydi Mauritanie ɓe kolliti e kala saaha accident ji musɗine mbaɗa e nder maje kadde leydi Mauritanie taw kadi ko kamɓe tigui pittali mabɓe joɓete ha tenti yogay batoje mawɗe e kala saaha ne pero lakon mabɓe ko wona ɗum ko kadi e kala saaha ɓen joguiɓe ndenka e kisal maje kadde leydi Mauritanie kala saaha ne joray mabɓe e kure e ɗum noon yidde mabɓe ko yo nattu ha laaɓaɗo saaha mo gonen kamene ɓe jiya tigui koye nder leydi Mauritanie ha joni ton to Mauritanie keddorɗen mayen kala jayni witende Sahara ɓe kolliti Bojel Wulde Humayde kam tigi woni cukko taw kadi ko gardiɗo sud sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie ñalawma hanki o to biro Mohamed Wulde Qazwani taw kadi ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal e nder leydi Mauritanie ɓe joddima toon ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi taw kadi ganduɗa oɗo saaha mo goni Wul Qazwani ko hoorejo leydi Mauritanie toɗɗimo beele kadi on wawa jeeyede e jeeyeteɓe sumgoji lefol laamu baɗoji ɗo e lebbi seeɗa e nder leydi Mauritanie e wiide Bojela ñalawma janggo ko nden tigui Qazwani huccita ɓesguji Mauritanie naɓe gam hollide ma jeye e ƴamoɓe lefol laamu ñande ɗiɗi woni tan ñande asende ñande hen landa hoorejo leydi Mauritanie IPR ma wat congrès mawɗo e nder leydi Mauritanie ha joni tan to Mauritanie keddorɗen mayen kaali jayde witende tawari ɓe kolliti cummusɗo waɗi taw kadi ko ñalawma hanki o toon to Jouayrata ha ganduɗa sukaɓe ɗiɗo mbasen pittalu men hen goto ne yarane duuɓi jeegom gueɗen yarane duuɓi jeetate taw kadi ɗum waɗi koye cité mineur taweteɗo toon to Jouayrata caggal nde cumo waɗi ko golorgal bitegal sinim ngal tigui addi citerneji mum gam wallude ɓe ñippude hollitama noon ɓe konno koye galle leɗɗe ko wiyete baraka siftinde on ɗiɗo dumunnaji kala cumujini kewi yimɓeɓe ne poti rentade ɗiɗo hen jeygueli ha joni toon to Mauritanie keddorɗen mayen kaale actualité news ɓe kolliti wonande Japon e jagorɗo mum kalfinaɗo hakkude leyɗele hakkude makko e jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate banggue ngaalu biteɗo Mouhtara Wul Ndiaye ɓe ciifodiri sifande ñalawma hanki o taw kadi Japon ma aw liɗɗi mum e nder maje kaɗɗe leydi Mauritanie nden sifande noon ma tolno jar mum kene fonde 1.2 million taw koye koppreje dollar taw kadi ganduɗa ko jagorɗo leydi Japon mo jagorɗo leydi Japon mo hakkude leyɗele biteɗo sotto sawa hissa ko on tigui sifodiri e jagorɗo leydi Mauritanie ko fate banggue awgol e maji kaɗɗe leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗen mayen kaali jayde wiyete adararen fo ɓe kolliti wonande agence uji ɗiɗi taw ko agence voyage ko ɗin tigui goni kelaɗi e nder Nouakchott e hoore mum taw kadi koye lawol Charles de Gaulle tawetegol e nder Nouakchott e hoore mum taw kadi ko agence biteɗo bisi trona en wonde agence goɗɗo biteɗo El Mihgat ko ɗiɗo ɗigui kela caggal ne wanno caméra surveillance en wanno gardieji kono hay goto anda ɓeɗo hen wulɓeɗo ndewi ɓe guitti toon koppareje jonde kame ordinateur uji jonde sifti noon ɗiɗo dumunnaji kala ko fate banggue janguji kame kelgol ene heewi e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗen mayen kaale jayde wite adalaren fo ɓe kolliti wonande Cheikh Ali Rida taw kadi ganduɗa ko deweteɗo koppareje jonde no feewi e gollotoɗo immobilier mo Mauritanie oɗo saaha kala soɗon teski yimɓe hewɓe ne jiiɗa yande makko ɗiɗo dumunnaji kala ko koninkoɓe leydi Mauritanie ɓe hinde gendarme ndenanno galle makko hollitama noon ñalawma hanki o yalti galle makko walla heccanki o fayi nokku goɗɗo mo andaka omo rewe kene fotto wonde sappoji jonde taw ko milliard e koppareje ugguya sen wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en kaali oɗo hen tana musɗo baɗɗo ñande nogas e joyyi walla jamma nogas e nayyi ne joofi nogas e joyyi taw ko nduɗo lewru ndu gonɗen ñande altine ɓennuɗo hen jamma muɗum to leegal bitegal Kalabankoro ene tawe e nder leydi Mali Kalabankoro
ade ke taw kane tawe Bamako e hoore mum oɗo henno ko jangguinowo Qur'anil Karima o wiyete ko Ibrahima Diallo o iwi ko tonto gundama ene tawe e nder falde Tombouctou o maddi sukaɓe yonɓe no fewi mo jangguin ɗumen tonto Bamako taw kadi o jangguintaɓe ko Qur'anil Karima caggal nde ha woni 23h ko nden tigo fi ngel ɗon e cukalela taw kadi cukalel ngel ko tokara makko ngel e hoore mum wiyete ko Ibrahima Diallo taw kadi ngel ne yarano e duuɓi jeetati o fiɗum piggal musgal no fewi ene oɗon jamma koyon jamma tigui ngel cukalel yalti aduna ko nden tigo o hocci cukalel ngel o waɗi ngel e darab gam yidde nawde ngel hôpital taweteɗo toon to Kalabankora hawre noon seede jini godi ko ɓen tigui noddi dadiɓe taw kadi koɓe 15e arrondissement ko ɓen tigui gaari jetti toon to hôpital nde o yetti to hôpital nde ɓe tawi cukalel ngel ɓe tawi cukalel ngel ke waɗi ɗaale piggal musgal no fewi ko ɗon tigui cukalel ngel nawa morga kanko noon oɗo saama tawi juuɗe dadiɓe ɗen mbiya tan omo andi Qur'ana ko haali neɗɗo so wari neɗɗo e tayade janji mum ko holtona ene mbi yimɓe tan yoɓe ndento ɓe jippina ɓerɗe mabɓe neɗɗo e tagirtake taktortake ɓernde tagirte e koye peeje kame muñala ha joni toon to leydi Mali keddorɗena ma en kaale hôpital mo Gabriel Touré kame yoga e hôpital uji e taweteɗi toon to Bamako e wiide jagorɗo kalfinaɗo ko fate celal ɓalli biteɗo Samba Moussa Sow o holliti oɗo saaha mo gonɗena laamu leydi Mali yidde mum ko kala gorko mawɗo walla tan mbiyen kala mawɗo jaro duuɓi 50 kame debbo cowiɗo e cukalel jibinaguel ha daña duuɓi 5 yoɓata haydara so tawi ne safro e nder leydi Mali e ɗum noon wonande syndicat ji hujjikintoɓe ɓiɓɓe leydi ndi ha tente safroɓe e catal bitengal CHU ɓe kolliti hen bellema mabɓe no fewi ha joni toon to Mali keddorɗena ma en jaa toon to Jankubo ne tawi nder leydi ndi e tonne kadi ko suka gorko walla tan mbiyen ko gorko yano ladde gam ɗaɓɓoyde ko baali mum ñaawi e nden o yeehi o tawi toon worɓe joguitiɓe ko ɓen tigui jooɓi fittandu makko e caggal nde ɓe jooɓi fittandu makko ɓe mbaɗemo ko bomboje artisanat ɓe beddimo e sara boli Jankubo ɓiɓɓe Jankubo naɓe nde pini coyni tigui ɓandu ne leeli kamɓe kala nde ɓe jogui ɓe payi toon ɓe keptini ko kanko woni ɗon ɓoyani ɗen bomboje petti yoɓima pittali sappo e jeeɗiɗo neɗɗo soɗon teski e nder sappo e nayyi e nduɗo hen no lewru toon to Burkina Faso ɗen gueɗe mbaɗino e nder leydi ndi ha yoɓi pittali yimɓe tatto médecin goto kame dadiɓe ɗiɗo eɗen mbi yimɓe tan yoɓe ndento so tawi a yi mayɗo oɗo saaha ne leeli woɗɗo seeɗa mbawa noddude hettuɓe oɗon fannu e ƴeewe so tawi bomboje cuuɗaka hen caggal oɗo saaha mo goɗene kala e banggueji e pelle ceɓɓitiɗe ne jogui miijoji gam warde yimɓe e kala saaha ha joni toon to leydi Mali keddorɗena ma en kaali Ibrahima Boubacar Keita kame Soumaïla Cissé caggal lebbi 6 nde juuɗe mabɓe kofodiri hay goto haaldata e goɗɗo saabi ɗum noon ko sappo e ɗiɗi lewru août e hitande ujunaje ɗiɗi sappo e jeetati ko fate banggue sumwoji e dawal ɗimmal bannogal e nder leydi Mali ha ganduɗa kene fotta wonde oɗo hen Ibrahima Boubacar Keita gañimo kala temedere 60 piccal sappo e 6 guil nden noon oɗo hen lundiyanke biteɗo Soumaïla Cissé holliti jaɓani hande jaɓani janggo ñalawma hanki onon ɓe jooɗodima ton to galle Kuluba nde o yalti kanko oɗo hen Soumaïla Cissé e dañi namde baɗaɗe makko holkoɓe kaldi wo holliti ɗo tan e yontere fande so gueno haaji ma yimɓeɓe kala gandu koɓe kaldi kamɓe ɗiɗo kono kadi ɓe kaldi ko fate banggue dawrugol leydi Mali oɗo saaha ne jogui caɗele mawɗe no fewi ha joni toon to Mali keddorɗena ma en kaale ko fate banggue faux billet woni halis mo moƴƴani ene fatta e nder Bamako kame leydi ndi kala e wiide kay oɗo saaha yeeyoɓe yoga jeereji kame bitikaji kala gadduɗo ma temedere walla temedde 2 ma niwnoɗa daara walla dartinɗa walla mbaɗa e machine ko wona ɗum tan so tawi a yeeyi jomum a gayni sa renaki sa laari tawata ko billet ko faux billet moƴƴani eɗen mbi yimɓe tan yoɓe ndento neɗɗo so ari soddema watto heño tinno ƴeewa machine ngel ƴeewa so tawi billet ne moƴƴi walla moƴƴani oɗo saaha ko ɗum tigui woni ko hulɓini yoga yeeyoɓe e nder Bamako e hoore muɗuma sen giwi toon to Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry kikiɗe hanki o jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankoɓe leydi Guinée toon to Bowal laaɗi waji ngal Guinée Garcia jaɓɓima toon ɓalli 3 taw kadi ko koninkoɓe faabuɓe lafaji mbulaji waranoɓe e nder ndeɗo hen yontere toon to leydi Mali taw kadi woɗɗani Bamako e hoore mum aɓe jolluno ɓen gañiɓe ne payi Bamako ne cafroyo ko ɗon tigui sa seeɓe gulle mabɓe kuure condi ha jooɓi pittali 3 hollitama noon kamɓe kala pittali mabɓe jaɓɓama walla mbiyen ɓalli mabɓe jaɓɓama toon to Conakry ñalawma janggo aljuma tokka Alpha Yaya mo Conakry ko toon tigui jenayi so waɗata ɗum noon ɓiɓɓe guinenaɓe kala noddade mbawata arde gam duwanadeɓe janje jaam toɓe payi to
ha joni ton to Guinée keddorɗena hollitama officier ji kewɗi taw kadi ko dadiɓe ɓe hinde mintereɓe tawetenoɓe e nder tawetenoɓe nokku walla tawetenoɓe e laamu Dadis Camara wallanoɓe Dadis Camara ha waɗi kuddata kamɓe Sékou Ba Konaté ɓenne kadi dogi ha laaɓi kamɓe kala ɓe tawtoyi Alpha Condé oɗo saaha mo gondena hollitama noon officier ji kewɗi tumonoji taw kadi ne mbari hewɓe e nder stade mo wi mars e ton to Conakry hitande ujunaji ɗiɗi jeenaya yogay mabɓe tawtoyi Alpha Condé oɗo saaha mo gondena sen giwi ton to Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire hakkude Côte d'Ivoire kame Japon ko fate banggue ñamande e taw kadi koye cetal bitengal JECA ngal leydi Japon ñamli kene fotto wonde kene fotonde capanɗe 7 millions koppreje dollar e taw kadi ko fate banggue mahagola kene fotto wonde 3 ascenseur e nder Abidjan e hoore muɗuma siftinde on oɗo saaha mo goɗen Afrique naaɓe ene keewi ñamale gaga caggal Afrique eɗen mbiyata holnde Afrique jogori gaynude ñamlade e kala saaha ko leyɗele mawɗe ɓe ñamloyto ngam yuɓɓinde ten yoga hen peñata sen wi ton to Côte d'Ivoire walla ni mbiyen ha joni ton to Côte d'Ivoire keddoɗena caggal nde Guillamou Soro joɗodi e ari kona beje caggal mum o joɗodi e oɗo henna biteɗo e o joɗodi kadi e gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi ndi e taw kadi ko bani e caggal noon ñalawma hanki o joɗodima e biteɗo Bamba Mori Ferré taw kadi ganduɗa ko gardiɗo landa RPCI oɗo saha noon kanko oɗo henna Guillamou Soro mon tan yillo taw kadi koye gaye mawɗi e taweteɗi e nder leydi Côte d'Ivoire hay goto anda noon so tawi o yiiɗi ko jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu hitande ujunere ɗiɗi nogas eyi walla ala en ganda taw sen wi ton to Côte d'Ivoire paɗen ko ton to Niger Orange mo France tambingal ko fate banggue weeyoji leydi ndi oɗo saaha ɓena kaɓɓa bagasaji mabɓe aɓe korsa wolisaji mabɓe saabi ɗum noon ko booñ Niger aɓe ndewa ɗum kene fonde temedde milliards koppreje franc CFA kono haɗo ɗo gonen ɓe donki hebde ɓe kolliti so tawi ɓe jokki jokkude golle mabɓe taw kadi ɓe jokkodiri e booñ mo Niger ɓe jaltata teni kadi ñamali mabɓe jaltata ɗum noon ɓe kaɓɓa bagage mabɓe tan ɓuuraniɓe heddade ɗon aɓe gone perte mawɗe no feewi to Nigéria caggal jencude yaltude ñalawma hanki o wiyede Mohamed Bouhari kam tigui toɗɗita e dawala ɗimmal to leydi Nigéria taw kadi ko lundiyanke biteɗo Atikou Aboubacry holliti jaɓani hande jaɓani janggo ko wawi wonde kala ko woni yeeso daɗani guite ton to leydi Gabon guila hoorejo leydi ndi arte e nder leydi ndi ñande alet ɓennuɗo henno batuma ko jagorɗe wo riddi hewɓe taw kadi ko sawdinoɓemo oɗo saaha yonɓe toɗɗama taw kadi ko hesɓe ko wona ɗum ko uddi taw kadi ko galle CGS walla mbiyen CGC taw kadi ko galle tambiɗo kala ko fate banggue poids lourd guiwowo to port faade oɗon galle kono hay goto anda holko saabi o uddi oɗon galle ton to Égypte paɗena yimɓe nogas ñalawma hanki mbasi pittali mumen saabi ɗum noon ko accident train taw kadi train o nde ɓatti oɗon gar ko ɗon tigui o yani e ɓalal waɗi noon 40 neɗɗo gañiɗo e wiide Bitel Ahmed Ibrahima jeeyowo taw kadi ko cakkaji o holliti nde wonani route kankam ko ɗon tan o yani leydi o sikkanno koko gasi ha laaɓi e caggal mo o ɓoyani tan o yi jeygue no ruppito ɗum noon e kala saaha ne waɗa yimɓe tan ne poti rentade no feewi ma en gar joni kabruji men e ɗemgal Pulaar e sawtowol musidɗo men Haali Abouba mo mbayruɗen nande oɗo dumunna kala oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Haali Abouba kabruji mena jolam jabir sawto wala Haali Abouba ma en ja ha ton to États-Unis d'Amérique kame Venezuela ha to Israël Haali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr ko noon tigui kabruji men joolam jaberi koto dowlaji dentuɗi Amérique puɗɗotoɗen Donald Trump hoorejo dowlaji tentuɗi Amérique o ummima subaka hande o to leydi Vietnam e nokku to wiyete Hanoi to yano fottitoyde e nando makko sehil makko hoorejo Corée du Nord biteɗo Kim Jong-un to ɓe joddino somme mabɓe taw kadi ko somme ɗiɗaɓo gam yidde yo jaam e kisal artu hakkude leyɗele ɗe kanko Donald Trump noon o holliri beela makko no feewi weltare makko mawde no feewi e ndeɗo jonde taw kadi ko jonde cihilagal o holliri tigui cihilagal kessal e pamodiral mawgal heɓama hakkude makko e Kim Jong-un hoorejo Corée du Nord o holliri noon ha e oɗo saaha hay sanction ngaji goto taw kadi ko sanction ngaji pawnoɗi e Corée du Nord hay goto ɗi dowlaji dunde Amérique fawno e mabɓe hay hen goto ala itteteɗo e oɗo saaha kono o holliri noon wonde sanction ngaji kisi goɗɗi pawetaki e ndi
na leydi sabu kay kanko Kim Jong Un o holliri tigi wonde kanko Donald Trump o holliri tigi wonde Kim Jong Un no dari lankam nga yidde fi jogi pellital mangal dartinde dendagal ko wite essai arme nucléaire e nder leydi mum kala kanko Donald Trump non ha joni kanko Donald Trump nyalawma hande o e yeso jaydiyankoɓe o holliri tigi wonde mennoɗo wonde avocat makko biteɗo Michael Cohen wonde ko camtowo ko penowo caggal noon nde on joɗino yeeso congrès o holliri tigi wonde Donald Trump ko président taw kadi ko hoorejo leydi ko escroc mawɗo no feewi ko raciste kadi ko neɗɗo leñamagu ko neɗɗo kadi ɓeydo gañam tumagu e nder leydi hen koto leydi Venezuela paɗen kalene oɗo biteɗo Juan Guaidó ko hoorejo leydi taw kadi ko par intérim ko auto proclamé mo leydi Venezuela e oɗo saaha joni noon fodde 50 leydi ene heptinimo tigi wonde kanko woni hoorejo leydi ndi par intérim o waɗi jillu makko jalawma hande o to leydi witendi Brésil to leydi Brésil noon nando makko sehil makko jaɓɓimomo toon biteɗo Bolsonaro jaɓɓimomo toon kattuki koto leydi Israël cakkitta nden caggal nde Hamas ɓe Palestinaɓe ɓe Hamas caggal nde beddino obi mawɗo no feewi e nder leydi Palestine ha on obi yani e galle goto taw kadi ko galle Israël naɓe e nder état hébreu e wenno ko hande o noon koninkoɓe leydi Israël ɓe ƴetti tiguilaɗe mabɓe diwaje ɓe joori bomboje e pettoje e yogga kay e kawuji militaire uji ɗi leydi Palestine tawteɗi e nder diwana Hamas. Wali Abouba mi yiɗa tonje baba ɓe ko kawiraɓam saabu nenam ko baha yetta ko jimmiyajo mo wuddoro e kono aɗa nande ñamɗo ñebbe tan ha tampuɗa ɗo janoɗa to ɗum noon musidɓe tedduɓe kettoɗe dande leñol ɗo yimata beñu ganna woni Macky Sall Mimi jaje olla birde elle nanga kure choni daño gam da benne marodi sa yiɗi yitude beñu ganna maɗa yatto paale lamorgo leydi Sénégal ma tawmo toon oɗo ñalawma mo gonɗena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr on ñagama yaafuya ko weltare tan so tawi wonko ngakki e kabaruji he